Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Sunanu ghayrul muakkada, sunnaaji ɗi tentinaaka ɗin. Woɓɓe lanndi ɗo, so tawi goɗɗo woni e hoɗo misiri, tawa halfinaaɗo juulirde nden ɗon on, o innay kanko jokkata no Saudi, kono ka hoorugol e ka juulugol, julde suumaye ma julde donki, kanko alaa haaju, jokkata Saudi few. E kadi, wano subaka on, o accay haa hen to moƴƴi, haa weeta fayda. Si o julnama, o yamira goɗɗo yo julnu. Haray kanko won ɗon on, ko honno watta? E fii on tigi jokkaali Saudi ka humugol suumaye maa ka juulugol, ɗum ittataa mo, haɗataa juulee ɓaawo makko. Ko masala yeddondiraaɗo, hal ikhtilafu al-matali yu'athir aw la yu'athir? Yani sertugol fuɗugol naange ngen. Tawa ɓee ɗoo nge fuɗay ka maɓɓe ton, tawa nge fuɗaali ka ɓee ɗaa. Wonoya haa neeɓa non si ka nge ara kadi nge fuɗa ka ɓee ɗaa. Taw si haray si ɓee too yi'i lewru ndu, fewndo ɗon tawa ɓee ɗaa kan waawataa ko yi'aade fewndo maɓɓe. Taw si ɓen non kadi hooriray fii ko ɓee too yi'i kon. Masala yeddondiraaɗo, ko ɓuri sellude kon ɓe hooray. Kono ɓay tun ngol konngol ɗaa, hay sahaabaaɓe goo no wowli ngol, si on tigi jogitike ɗon, ɗum ɗon yuwataa almamaagal makko ngal. Heddi jooni ka weetingol ka subaka, e Hanafiyankooɓe ɓen kamɓe, Abu Hanifa, kanko himo yi'i wonde subaka on ko yo weetine wes. Nde Hanafiyankooɓe ɓen no juula haray, fayda enen ɗoo yimɓe yewtoyi Madina. Ɓe nennaya, en annday non ɓay Turki en ɓen ɗoo ka Atraaku ɓen kamɓe ko madhabul Hanafi ɓe jokki. Ɓe ɓeydi kadi bid'aaji goɗɗi goo, suufiyankoyaagal watti hoore ɗon. Ko gata ka juulde, so tawi kamɓe won almaami ɓe no ton, en annday ko fewndo no ɓe juulta kamɓe. Kono la Allah ɓay ɗoo haray ko e leydi woɓɓe goo, gasa ko watta qayyudu e anzimaaji wonɗi ka leydi ɗoo ndin. Ko raɓɓiɗi ton subaka on, no inna ko yo on tigi yo weetin, kono weetingol ngol ko faandaa ɗon ko yo on tigi fellutu wonde fajiri ndin feeri. Kono naɓugol haa fayda hento, sinda ɗum ɗon edii juulugol tawa fajiri ndin feeraali. Ɓay si on tigi juuli fajiri ndin feeraali, o fuɗɗike haa o gayni julde ndin tawa fajiri ndin feeraali, ko ɓaawo o salmi fajiri ndin feeri, haray julde makko nden sellaali, ko ɓe o fillitoo nde. Kono so tawi woni haa weeti hentike, si o juuli ɗum ɗon, haray julde makko nden no sellike. Ko woni o heɓaali ɓural juulugol waqtu on fewndo ka o naati ɗon tun. Yani o heɓaali premier qualité on, ko deuxième qualité o heɓi. Kono non deuxième qualité on kadi no marsa. Ɗum non haray wonaa wonde ma haray bonnay. Fii ɗum ɗon si tawi ko non almaami on wayi, yo juulu ɓaawo makko na fus, bonnataa julde makko nden. Si tawi jooni innen no juuleede wano Konakiri ɗoo, jooni innen no juuleede 6h15. Tawa kanko yaha 6h30. Tawa en ɗo mo accira 6h30, yimɓe ɓe faata mo piide koy. E, koni juulen non? E ko no haɓɓiɗen? Acca 6h30 na fus. Hay 6h40 na huunde. No waawi juuleede hara subaka on hara waqtu ikhtiyar on, ɗum annaaki. Si ko wano ɗon fof, na ella. Yo taw tun hara naange fuɗaali. Wabillahi tawfiq. Wo sottugol ka juuli farilla ɗon fii naafugol ngol. Anndi buy si salmini ɓe dirtay. Imma ɓe yaara ka nano ma ka ñaamo ma ɓaawo ma yeeso. Si tawi dirtugol ɗon no jogii dalil, si ko ɗum ko sunna. Fow sahaabaaɓe waɗiino. Ko honɗum ɓuri moƴƴude kon, non woni ko jiɓaa. Tabiti e sahaabaaɓe ɓen fow, sahaabaaɓe buy wonde ɓe naafitii ka ɓe juuli farilla ɗon, ɓe sottaali. Wona Abdullah bin Umar, e Abdullah bin Mas'ud, Abu Darda, e woɓɓe goo, tabiti kadi wonde ɓe sottayno, woɓɓe sottayno. Ɓe fof ɓe naafitii ɗon, ɓe sottii kadi. Ko ɗum waɗi Ibnu Baz, rahmatullahi alayhi, mo jogii fatwaaji ɗiɗi. Jogii fatwa goɗɗo goo, wonde ko yo on tigi naafutu ka o jooɗii ɗon, ka o juuli ɗon, naa yo sottu. Mo jogii fatwa am, si ko ɗum sakkiti, sottugol ngol ɓuri moƴƴude. Wala ko ɗum kono newori on. Si tawi on tigi tawi ka o juuli ɗon, si o tawi o sottii ɗon, o ɓittina e woɓɓe goo, ma o yaha haray ko ka laawol o juuloyta, ma yimɓe goo taƴitay mo, on naafutu ka won ɗon. Si tawi o tawi, si o naafitii ka o juuli ɗon, yimɓe goo taƴitay mo, yo sottu ɗon o yaha o ndaara nokku goo e ɓaawo piliyewal ma goɗɗo goo o naafa. Almuhimmu ɗon non koko newi o naafa. Naam. O ɓeyni o wano ka ɗowtugol fureeji ɗin fii wattinogol ɗi. Ɓe yi'ay woɓɓe goo, ɓe yahay haa ka dambugal berɗe, ɓe daroo ɗon, ɓe natta nder ton. Haray ko honɗum woni ɗum? Ɗaɓan wattingol fure on ko fardu kifaya. Ida qama bihi al-ba'du, saqata al-wujubu anil baqin. Fardu kifaya, si woɓɓe goo waɗi, haray woɓɓe goo yaafaama. Non wonaa be foppu naatoya. Aamugol ngol non kadi haa feƴƴirta kañum naatata fewu. Ka ari wo kañum ko daro gaani ga. Ɗum non haray no ellini seeɗa na on ndema, haray wala bakkaatu. Kono baraaji ɗi no taññinaa ko noon tigi naatiri o yanngori wo, ko noon baraaji ɗi mo ɗuuɗirde. Kono noon si o ɗon yahi haa o hewtoyi ka dambugal berɗe, o habbike haa wattinaama, si o arti, haray on qiraatuuji ɗin ɗiɗon heɓii ɗi. O heɓi qiraatu salaati alal mayyit wa qiraatu tashyi'ihi wa dafnihi. Kono si tawii o naati kadi o cippinii fure on, o ka qabru, ma o waɗi, o honno wiyetee, o watti piɗe ɗen, ma o watti leydi, o waɗi, o yanngike ton ɗo, miɗo tanƴini haray, miɗo jorti wonde kin yanngike o yanngii ɗon. Allah kitta non haray mo jogii bonus ɗum ɗon, haray mo jogii ɗum ɗon feere ɓuri bambuɗo juuɗe muɗum darii ka ɓaawo berɗe tawa naa nganto. Amma si ko nganto haray